Assalamu alaikum wondaɓe wakkere TV hakkode international. Min ɗo andina on dow wakkere TV tokkan waddango on taskaram dow tariha nokkure Africa. De taskaram ɗe min waddanta on ni on nanan tariha nokkure Africa ha an ifti enanta lesɗe hokki Africa ndimu duuɓi hewtinta temere ɗiɗi saliɗi. nder taskaramji tanmi warango on ni on nanan nonno nasaranko en lesɗe duniyaru ɓe nasti wakkati ɓe nasti Africa. Seɗɗa nder ko en tanmi waddango on ni on nanan nasaranko en ɓen wakkati ɓe nasta nokkure Africa ɓe wari on gam andugo ko sawi ha lesdi Africa. ɓawo warugo maɓɓe nokkure Africa on ɓe tawi wodi risku ɗo sawi ɗuɗɗum ha nokkure Africa. ɓawo ɗon on ni ɓe hoori kubaruji dow ko ɓe tawi ha nokkure Africa. Ngam majum waɗi nasaranko en ɓe hokki Africa ndimu hakkunde lesɗe France, England, Germany, Italy, enanta Portugal hawtande e Belgium. ɓe nasti nokkure Africa. ɓawo nastugo maɓɓe nokkure Africa on komai nder lesɗe ɗen ɗo nanga wakkere ɗum ɓe komai wiyata ɗum je mako. Lesdi England ha wakkatire nde ɓe nangi wakkere jotta notata Nigeria enanta Ghana ena Kenya, Tanzania, Uganda, Gambia enanta wato luttuɗi lesɗe ni Africa ɗi woni les ardugal Ingila ha wakkatire nden. Seni hidde ko kome anda nda wakkere woni lesdi England, wakkere woni lesdi France, sende lesdi Portugal hokki sawrol handi ɗum waɗa jonde hakkunde lesɗe ɗen gam andugo komai nda ko mari ha nder lesdi Africa gam ɓe luta heɓugo sonde famtotiral hakkunde maɓɓe. ɗo on waɗi ɓe waɗi moftorde ha gallol Berlin lamurde Germany hitande 1884 yahugo 25 lewru February hitande 1885. ɓawo moftorde nde on ni ɓe sendi nokkure Africa ha ɓe ta'ani komai je mum. ha wakkatire nde on ni lesdi Germany heɓi lesdi Cameroon, Namibia, Togo. hidde ko diga ɓawo kono hakkunde lesɗe Germany enanta luttuɗi lesɗe duniyaru waɗa Germany sendira be ko mari fu hakkunde lesɗe Africa ena luttuɗi Germany mari hakkunde lesɗe duniyaru. ɗo seɗɗa on nder ko min tami waddango on ha nder taskaram wakkere TV kode international. don tokki amin ni ha yeso on fuɗɗan nanugo nonno lesɗe Africa habdi benanta nasaranko en hokki ɓe ndimu ha warugo ɓe heɓi ndimu hoore maɓɓe iga lesɗe ɗen. jotta ni min waddani on seɗɗa on nder ha ɗum fuɗɗi ena no ɗum fuɗɗi. jotta kam dow darnde wakkere TV kode international min Aboubacar Sa'at Ganye mo tokkanta waddango on taskaram dow tariha nokkure Africa ha sare TV kode international. wiyata on tokke wakkere matotiral kode ha www.kode.com enanta fayinta wakkere Facebook ha kode radio. nden fayin on ɗon ta matotiral podcast ha kode radio.com.